seɗi. Ɓe mbiyata mo, "Hoɗum waɗi so mbiɗa o pullo?" Pullo ɓawlata ala, pullo na ɓawla. O wi tawa ɗi pullo boɗejo coyi, omo waɗi ñantagal fulɓe. Jottoɗa kalana mo ɗemngal pular, o jaabo ma e pular kasim. A wiyata, "Hoɗum waɗi so o wojji?" Pullo hana wojjude. Ala, pullo ana wojja. Homo heɓi ɗum ɗo so wona minen? Wojja, tawa leñol mum ñiŋayi. Ɓawla, tawa leñol muɗum ñiŋayi. Miɗen ɓawla, miɗen cooyɗa, miɗen ciiɗa, miɗen ngojja. Fay gooto heɓay ɗum e leñol ngol, tawa ndimaaku mum iway, ñiŋooje ngaɗay, yennaaka. Homo heɓi ɗum ɗo so wona minen ne? Salon o fuu ɓamdi poɓɓe. Gooto fuu foɓɓi ɗo woni ɗo. A haali goonga, a haali goonga, ɓe ƴeewondiri. A, jolfo so wojji ka won ko woni de. A, so bamaranke wojji de won ko woni. A, pullo noon na wojja goonga de. Goonga o haali de. Ɓe fuu ɓe poɓɓi. O nder noon, kaale ɗo mbi'e minen mbiyete tukulor en. Couleur ŋaaji ɗi fof na kawri amin. Miɗen ngojja, miɗen ɓawla, miɗen ndawna. O wi helpeɗeli ma. O wi an, ko anndirta minen fulɓe, mi wiyaali minen ɓuri tagoore nde fof. O wi dara. Amadou Hampâté Bâ, miɗen njiɗi lamndaade ma tafo. Aan kam a waddi pulaar. Hoɗum saabi saɗa yiɗi pulaar winde tafo? O wi, haddi waɗi so miɗo yiɗi pulaar winde? O wi, mi tiimi Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, konngol Allah adii haalde e tagoore nde. Konngol gadanol ngol Allah adii haalde. E woondoore Allah arandeere. Ɗum ɗo woni Allah haali arande, o woondiri ko nuun wal qalam. Mi woondiri toɓɓere binndol e kuɗol binndirgol. Ngol woni konngol Allah gadanol. Ndaka noon ko winndaaka, janngaaka fuu, ndaka nafata. Ngati ɗum Allah adii woonde. Ɗum waɗi so mbiimaami naane to puɗɗoɗe kaseti to Allah wii ganndal, ɗum o adii tagude tafon, omo yiɗi ganndal. Allah adii wiide ko nuun wal qalam. O wi miɗo yiɗi winndude. O wi gonngel ngel, Seeku Usmaana Foodiye Sokoto. Seeku Usmaana Foodiye Sokoto. Usmaan ɗan Foodiya. O noddi ɓiyi ko gorko belloowo afo. O wi belloowo am. O wi ar wallam. Miɗo yiɗi ballaa kam. O wi ko waɗi? O wi miɗo yiɗi wata ngaɗa ko nganmi ko min Usmaan Dan Foodiya. O wi hoɗum ngaɗɗa? O wi min Usmaana Foodiye mi ñeentini neenam kono mi ñeentinaani baabam. O wi ɗemngal am fuu mi winndiri arab, mi nimsiti mi winndiraani ɗum pulaar. Mballaa kam mbinnda pulaar. O wi aɗa laamoo laamuuji nayi. Laamu gooto o wiyetee ko laamu aarabeeɓe. So a laamike aarabeeɓe, diina Allah ka wata usta en toɓɓere, wata ɓeyda hen toɓɓere, accira no tawruɗaa ni. O wi ka saɗa laamoo ɓaleeɓe, wata accu ɓe cuusuma. O wi so wonaa juulde walla feeto, saɗa yiɗi ɓaleeɓe kulma laamu o heddo e junngo ma. So feeto waɗi, ndokka ɓe ngaari moƴƴiri, ɓe kirsa. So ɓe kirsi, ɓe ñaama fa ɓe kaara. Ndokka ɓe njarameeji, ndiyameeji ɓuuɓɗi. Ɓe njara fa ɓe ɗomɗita, ɓe pija fa ɓe tampa. Fa annda fa olowre maɓɓe wara. O wi immoɗa ngaɗa wutteeji ɗi ngalda sifa, boɗeeji e ooli e ñaabi. O wi puttinoɗa. O wi njottoɗa mbiya ɓe hey, fa ɓe ɓamta gite maɓɓe ɓe ƴeewa tan nduttoɗa. O wi ɓe keddo ɓe kulma, so ɓaleejo hulima tan, o wi suusataama. A heddotoɗo laamiɗo. O wi fulɓe noon, o wi saɗa laamoo ɗum, o wi tuubakooɓe, sa a laamike ɗum, saɗa yiɗi laamu maɓɓe heddo, ko ɓe mbiima fuu mbiya a jaɓi. Ko ɓe ngadde sariyaaji maɓɓe fuu njaɓanaa ɓe. Sa jaɓi ko ɓe mbii ko tan ɓe njaɓan ko mbiɗa ko. O wi pullo noon jaɓata garñeede. Sa a laamike fulɓe, pullo wiyetee bele heɓe, garñe waase. Sa a garñike ɓe tan, sa wi aɗa forsa ɓe tan, forse ka anndi ɗum yo en faransi noon, ɗum ne mi haalante ko saabi so ngaddumi haala ka jooni. Ɗum woni forse, saɗa forsa ɓe. Ko wiyetee an ka a haali ɗemngal ngal wonaa pulaar. Aa, pati haal ɗum. Ɗemngal ngal wonaa pulaar wala. Ɗum ñaawaa to UNESCO. UNESCO wi jaɓi ɗemngal fuu kaalata. Haalduno yimɓe ɓe tawɗa ɗon ɓe paamirta ni. Ɗum ñaawaama e ɗemɗe jolfe, ñaawaama e bambarankooje, ñaawaama e faransi, ñaawaama e arab. Jooni so tawi Babaranke